albishir mon ummatore lesdi Cameroon deriraɓe mi hofni on ɗum derdi ko mon Adamu Haruna mo anduɗon mo jeygol pulako en anta hala marketing ɓe waddani on habarol kesol belgol ceynigol ngol ɗuɓɓe nder mon andi woɓɓe feere bo ɗon ngelo andugo ngol ɗum ɗumejum hala shopping jaygol deriraɓe ɗum shopping waga en ligne gaddanayga en de kuje ɗe marɗen haje fuu ko larani ɓornuce limse tisiwa nga marɗa haje fuu banta gesner nder qualité muɗum pat gesner VIP gesner anour gesner simple non malla bo gesner champion je marɗa haje fuu heɓan non tisiji feere ƴaggiɗi banta XL champion dedei je quality mawɗum be quality medium be dedei low quality pat a wawan heɓugo ha shopping jaygol deriraɓe e non on wawan heɓugo wagambari on mbawan heɓugo dedei kala qualité tisije marɗon haje fuu banta gofno etc e luttuɗum tisiji goɗɗi balɗi on giyata ha dow écran moɗon ɗo je marɗon haje fuu ton contacti shopping jaygol on mbawan heɓugo ɗum e non limse rewɓe turmiwol ngol dedei nder turmiji rewɓe je goɗɗo mari haje fuu wawan heɓugo ha shopping jaygol non deriraɓe banta kufneje en no giya kufneje ɗuɗɗe boɗɗe ha babeji goɗɗi en giya baɗe caɗɗe oleke ɗum hunde hoyde ha heɓugo ba on darata ɗo ni kufnere nde marɗa haje fuu to ɗum zanna to ɗum damanga to ɗum minista etc je marɗon haje fuu on mbawan heɓugo ha shopping jaygol e non paɗe nder none muɗum fuu je marɗa haje fuu a wawan heɓugo e non montreji watago boɗɗi ƴaggiɗi e nder nanta butiɗi mi tammi ka famake deriraɓe e tisiji qualité feere ba on mbawata larugo ɗo defila ha les ɗo je marɗon haje fuu on mbawa commandugo ɗum gal côté jaygol shopping ma bo shopping jaygol on keɓan ɗum e albishiroga mi wannata on deriraɓe shopping jaygol man ɗo ɗum moy sippata ton ɗum derdi ko moɗon biyeteɗo Adamu Haruna mo anduɗon mo mbowɗon e mo daroton yeso moɗon dalila meɗo deriraɓe ton mari haje kuje ɗe on giwɗo pat on mbawa pasugo ɗum ko man ha am e kala wuro ngo gonɗa fuu min expediante ɗeɗe kuje maɗa kala wuro ngo gonɗa fuu min expediante kuje maɗa to yiɗi kusiri gonɗa to yiɗi marwa to yiɗi garwa to yiɗi gawdere to yiɗi maiganga to yiɗi garombulay to yiɗi bertuwa to yawnde to duwala to bafusam to fumban to bolova to boya to bangante to bafia mi fotani mi limtita gureji Cameroon mai deriraɓe wuro ngo gonɗa fuu to a mari haje ɗum wawan mi expedient ma kuje maɗa e a subta hunde maɗa nde marɗa haje fuu e hayre man ɗo ɗum réservantama e ɗum yerwane nde be koyɗum e be jawal mi tammi ka famake to on mari haje kuje ɗe giɗon on mari haje sodugo kuje deriraɓe ɗuɗɓe nder moɗon en gadi business ji feere mi andi ɗuɗɓe nder moɗon ɗo mari confiance be am e ba on mari confiance ha am to yaman ɗo mari confiance ha am ɗo bo ha ɗo bo banni man ɗo ɗum min na ɗum goɗɗo feere to on mari haje nda numéroji giyoton les ɗon numéro ha mai hanka on contactata deriraɓe numéro ha kan giɗon les ɗo na numéroji am ɗi mbowɗon numéro ha kaɗo ɗo hanka on gérata Sungurla shopping jaygol contacteni dedei dow numéro man ɗo mi tammi on répondugo on kollami dedei kala disije marɗon haje fuu on keɓan e non groupe WhatsApp ɗon mi tammi on accango ɗum lien groupe mai ɗo ha description vidéo ɗo on mbawan on clique dow groupe man ɗo dow lien mai ɗo on intégra nder groupe man heɓa kala nde ɗum publie kuje kese fuu on tammi yiwugo ɗe e on pasa commande moɗon on keɓa ɗe dow lawol e hoytimma mi tammi ka famake deriraɓe ngam may ɗo on gettama mi yetti ɓen soduɓe e ɓen sodayɓe e ɓen tamiɓe sodugo fuu on gettama ɗum derdi ko mon Adamu Haruna wiyata on jarama wassalamu aleykum.